Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe ɗo e nder haalirde men Gollal Media, taw nera heblandon ɗum musidɗo mon Salif Tall. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, sikki ala goppirnoɗen taro meɗen koye hello 127 e nder deftere men inde aadi subbo e gundo. ɗum noon sikki ala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe alirde Gollal Media, gonɗen koye jofnirde deftere meɗen, ɗum koye yewtere men hande nde jogori wonde e taro men sakkitingo taw koye ndeɗo deftere nde noddirten inde aadi subbo e gundo. ɗum noon musidɓe tedduɓe joni natanen tarde windande men e hello 127 hettiyankoɓe Gollal Media, kame calsalti mum bisimilla mon e kettogol. Gollal Media. eno kalirnoɗen e windande men ɓennondini e baylugol inde gure men. ko ɓuri ko tabidde kam ko nde laamu watti kañum e hoore mum ɓilaade e ngon sippiro ina wayla inde nokkuji ma gure taw wona e disnade joomumen. to rewo leydi Mauritanie toon kam en kalatani gasi ha laaɓi, maale ɓaleɓe fof momtama, hay ko heddino ko e nokkuje gandiranoɗi ɓaleɓe happittama ha laaɓi. hitande fof kooli ene mawnine, ko fayodini hen fatirte tan ko banggue leñol gotol. ko gonga leƴƴi ɗi kala ɓoydi kono hanani gotol tan huuro e fof. ina sikka rendaka tawa ina gasa boom so ruttittima tawa ko kañum sakkiti tirtude dimle mum. ɗum kam ni fotanno ko rokkude hakkille famde nde ko wona mere laamuji ɗi mbaɗirta ɗum. joni kam ko nokkuji gure dande maayo woni e waylirede seeɗa seeɗa, ina keɓtire seeɗa seeɗa. eɗen pottini gite eɗen daara jetta kunnel e yeruji. seeno kuna ittama wattama Madina, gurel kaaƴe wonti Darel Hadara, Debay Ganul wonti Dagveg, Wendu Mbabba wonti Menza, ɓundu Mamadou Mousse wonti Badra, ologa wonti Wul Birom. teskinen Birom o ko pullo tigi kono ko addi hen wul o. Debe Dubbel Sara Bagudin wonti Mbeydiya. ɗum ɗo ko seeɗa tan e ko ganduɗen ko, haalaka kay goɗɗum ko en tellinani ɗo walla ko en ganda. ete hande hayso neɗɗo hohama kañi suusa lollinde inde gadanteje ɗin nokkuji. feere laamu ngu ko momtude ɗen inde ha laaɓa holi sababu mum. ɗum hayso ko en wumɓe faaɗuɓe eɗen poti yiide e yiide o musiba bonɗo. firti ko en poti famde ko ɗum hari tigi, ete eɗen poti sobade e mayre no fotirte ni. ko famano hen nden haare fof ko kañumen e koye mumen innirtuno nokkuji mumen inde cabatoje Dara Salam, Darel Barka, Magama e ko nandi hen. bonani kono won ko ɓuri. ala fof ko hannoɓe firde ko ɗe indi loowi ko wattade e pular labɗo cer. ete ala fof ko bonnata. ɗemgal pular ina malnore, ina duwore, ete ina jaabe. hay goto suɓanaki hoore mum jinnaɗo mum saka ɗemgal mum. ko Allah tagɗo en o wonni en rewrude e jinnaɓe men, dontuɗen ɗemɗe men, wadde ko Allah suɓani en ɗemgal men poɗɗen ko farnorade ngal, ndewiren ngal Allah, nduworoɗen ngal so en jiɗi ngal barkina. haalaka kay waɗirde ngal goɗɗum en mbiyani inde cabatoje ɗe ina boni, kono ine moƴƴi famde innude e nder ɗemgal janangal ko wallude e jingande ngol leñol. wotat ɗo aduna yetti inɗe nokkuji ina gona duttorɗe e dallinorɗe kewɗe doole e nder gurdam leñol. wonko kalnoɗen hen e ko wittoji kewɗi kolliti ko wayno to Misra hanki, tawa inɗe nokkuje kaɓirɗe eɗe yimɓe balliti hen no feewi. e won gon yeeso tawde won konguɗi e inɗe ɗe ɓe joguino
ina yite e pine men e ɗemɗe men ɗe gurdirɗen nde ɗum famni jotodiral e jiidigal ɗemɗe leƴƴi gande kewɗe kadi dañama hen wadde ɗo en paami welsindade inde mum ko ubbude dartol mum momtude neɗɗagal mum ko ɗum waɗi noon innowo kala ko so tawi ko neɗɗo ko wuro ko nokku ko bedda gollordu e ko wawi wonde fof ina foti wattude hakkille e ɗen gueɗe innude e pular ɗe gueɗe ina wallita pine men no feewi écolaji beddaji gollordi e ko nandi hen ina foti kadi nde mbattaten miijade innirde yimɓe men mawɓe e leñol ngol hayso noon inɗe mabɓe ɗe ko jigaje kam hande ɓe keptinirede ɓe teddinire leñol ngol sabu leñol teddinirte tan ko gendiyankoɓe mum arbiyankoɓe ɗemgal mum gandal e pinal mum teddungal mawɓe leñol ko teddungal maggol eɗen toronde innirten mayɓe men yo Allah yurmoɓe yaafoɓe waɓe no Cheikh Souleymani Bal Almami Abdoul Qadir Kane Moussa Boukari Sarr Alhaji Oumar Tall Abdoul Bokara Kane Penda Moussa Boukari Amadou Malick Gueye Seydou Kane Mourtouda Diop Tidjani Anne Ten Youssouf Gueye Yero Doro Diallo Thierno Mamadou Dia Djibril Hammeli Seykou Marba e ko nandi hen eɗen jogii ko innirɗen ko heewi ko leñol ngol kene yito hen horme hen towne hen ko hono noon kadi eɗen mbawi innirde hay wurɓe ɓe harbiyankoɓe leñol ngol wadɓe gurdam mumen fof e maggol wooda wune mo eɗen duttinira e mumen gila ene nguuri ina e ɓen yimɓe diine pinal politique jangde e rendo e ko nandi hen ko laaɓi tan hande noddi ko jattinare ɗo mbawɗen hedde kala leñol ngol ɓiɓɓe mum tinnaki fof morke nonane e joni eɗen gandi kam kulhuli ina keewi so en ƴeewi ko famani ko kono kadi eɗen keewa yakare so eɗen jiya ɓen saliɓe jebbilare wiicima majjere salima ɗoygol jerminima daraniɓe ɓamtare yo wur pular Golal Media. tongode jeegom titode mum doggol hunde e inde gadanteje doggol garwol ɗo ngol rokkata en ko hunde e inde gadanteje ɗe fulɓe ɓuri wawde hutorade ɓurɗon ɗe tungnade koye fuutatoro kono sikki ala hayɗone ko jubbande tan badden sibo eɗen jenana inde ɗen kejjataɗo woodi hen noon ko balliɗen e nokkuji fulɓe goɗɗi ha tengti en masina e jalon teskoɗen jamminoje goɗɗe jeece inɗe garoje ɗo ɗe alkulal da e ga ko jopnade en beele inde nde heewi rokkede nde ko debbo da ma gorko ga ma debbo e gorko da ga sikki ala noon kadi eɗen teski baylogol hay gowlugol majje fawade e nokkuji fulɓe inde hen fof ina wawi wontude inde kala bawɗe saltude e mum kañum heddo diñorde yeru si en mbi kumba pamrende kumbo kumma kuma kumba kumboyi kuwa e ko nandi hen ko nonne samba ina wawi jaggirede sambo cambe samboyi camma sawa e ko nandi hen ndeke noon keddiɗeɗe kala ko nonne tan cifori mandinirɗen alkule fa ta ko fuutatoro mandinirɗen fa ja ko fuuta jalon mandinirɗen fa ma ko fuuta masina eɗen tesko yoga e inde ɗe himmani firande sibu fuldude ɗumen ko heddoto ko mana majje ɗum woni lowdi deftere nde inde hen kala hayso e jaati ala e deftere nde fedde mom kam nde wawi tolnodirede eɗen jakori ina e mayre bange goɗɗo o ko en etima yajñude jiitogol jogorɓe tarde deftere nde dokkuɗen firoji hunde e ɗemgal farayse kono teskoɗen no moƴƴi wona manama lowdi inde nde ɗemgal pular tan jaruɗen hen ala ko firotan ko luggiɗinaka ha ganden fayida inde ɗe
e yeru so en pirdi inde aadi e demgal Faraysé ko promesse e ina wona tan firo e demgal kono to bange lowdi mum nandinɗen ko holi ko addanta ɓiɗɗo innirede aadi. ɗum noon koye deftere nde pamaten aadi koye inde farnorde ina hasi dokkaɗo nde o tawa nde jibinande hawrite koye nene mum ina saɗa besngu tawa ko dañi fof hewani judde balɗe walla fiɓira ɓiɗɗo o e aadi tiɗɗo e ko nandi hen. ma en tesko kadi ko himmi wonde e nder doggol ngol eɗen jogii inde ɗe en dokkani firoji mbasɗen wadde jeece mumen hay batte. ina saabi ɗum noon ma woni inde ɗe ngalanaka firo tawni koɗe pulfule ɗum ko hunde nde ɗemgal pular tan heroraki. ina woodi inde hayso koɗe pulfule eɗe metti yitande firo yeru yero ko ɓiɗɗo nayabo kono halko yero firata. ma woni tawo eɗen cikki sikkina e firoji mumen cuɓoɗen ɗaccirde noon tawde en jenanaka jokken witto. ina gasa kadi tawde gummori fulɓe koye ɗemɗe koddiɗe ɗum ne ko Allah andi ko selli hen. ma woni tawo tan en ganda kono kam meɗen mbaɗi tigi inde nde ko fulfulde walla nde jeytorama hen gila dawa dawi. Golal Media. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe halirde Golal Media, sikki ala en jofni taw ko deftere men inde aadi Subbo e Gundo taw ko ngol wattata taro meɗen taw ko 17 e nder deftere men inde aadi Subbo e Gundo. hettiyankoɓe halirde Golal Media, en dokkodirat aadi yontere fande ma en gartoy e uddirka deftere nde. ɓawo ɗum ɗon ma en bismoyo kanko binduɗo deftere nde hono Doro Gueye Bobolonde mbawen kadi namdodirde makko o wawa kadi faccirande yimɓe ko woni e nder ndeɗo deftere gila e joguiɓe hen namde ma mbawa hebde jaabuwuji mbawa kadi famde e ko pamano hen. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, kamɓe calsalte mum min dokki onadi ha alhamisa paɗo so hawre welede Allah. kirene jaam. Golal Media. nde windiyankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha.